Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Vision Africaine TV e nder aalam ɗo e Sénégal, eɗen gonde hande syndicaliste mawɗo biyeteɗo Abdourahmane Sow. Abdourahmane Sow, jom wiyetema mbaɗa présenté syndicat ma, yimɓe kadi mbawa andu ɗum no feewi, no tawno koko syndicat gandal kono no sikkinde kadi syndicat o kadi moƴƴi. Eyi, weeti jam a wi kam jam weeti ɗum weeti jam jaabade ɗemgal Pulaar wiidema sandi min Abdourahmane Sow mbiyete jaami ko ordinao département Dagan région du Fulo wuro wiyetoo Beri Namari 37 kilomètre Lisator. Syndicat o ko syndicat o mo min mbaɗimo créé la 2003 syndicat unique des éleveurs Sénégal force ça CSFC min créé syndicat o ɗo gilden hen en hendogo. E heewani yiyede e domaine élevage syndicaliste ɗi daari ɗum feewi e faade élevage. E onon joni hokko woni darde moon hakkillol holko kaɓan toon e nder élevage ha éleveur uji kadi mbawi yiitud koye mum. Ha andi fannu syndicat ko ɗuman ko ɗiƴam neɗɗo o sabu syndicat ko tuubu ko mbiyata ko révolutionnaire maana neɗɗo ganduɗa o neɗɗo jingowoda maanaa min kam mi teske batte hooram mi wawi ko an gilmi woni cukli gandimi nanam e ñaamam ko neɗɗo jingowo komi jinginowo lesta komi jingowoda jinginowo aynaɓe ko jinginowo aynaɓe sabu fannu sabu awon fannu heɓa tawani emo tawani man taniraɓam e tandiraɓam e jinnaɓam hen tawani hen mawni ko ɗum gandumi anda goɗɗum. Eyi, en terme de réalisation no wiyete ko e nder duppuji e nder haare moon onon syndicaliste uji aynaɓe holko dañan noon aynaɓe ha hande eɓe mbawi yitude koye mabɓe e darde syndicaliste uji e nder leydi tirtuɓe fanno gaynaka. Eyi, haɗani sa teskima sen kibitima caggal waɗi jaman comme nina nami pura min sogino haal hay goto ani procédure gaynaka a lihid Sénégal sabu jeg gaynaka tan ko neɗɗo jahowo tan gaynaka tan ni nani nde noon de alo syndicat ɗi daari ko nden ɗum hon ɗum waɗi nafoore mawne ndir gaynaka ɗ ala hakkude maɗo nani jamana chefsade yarb mo ganduɗa kay wanno kiri Suisse nani de jamana chef bambe ɓen ɗon jamana ɓen puɗɗi wa syndicat ji sabu sa duyarba kay waɗi syndicat iɗi wa syndicat biɗe Suisse chef bambe waɗi syndicat biɗe syndicat pasteur Sénégal koko yimɓe heptinano darnoɗo gaynaka jinganɗo gaynaka ha goɗɗum wawi hen yalta ko ɗon damano ɓitori sabu yii dolli ras dolli haare las dolli heɓe gardinode ko caggal ɗum peur da inos ari heɓe polimi kono heɓe puɗɗi haɗe kam affaire syndicat conférence uji wadde hen manifeste walla médiaji walla wadde ɗum wadde manifeste haji ɗo syndicat ji puɗɗum ɗo syndicat ji ene jeeya udditɗi e volontaire ganna pour affaire mana gaynaka caɗele gaynaka darndemo gaynaka ɗum yo leer ɗum foti gayi eyi joni ceerno Abdourahmane guila goɗɗaki pullam mbiɗen ko darde syndicat ko haɓanade hakke gaynaka ha dañe hakke mum e nder gaynaka mbiɗa kadi ko aynaɓe dañino waktu gueɗe kewɗe ɓe tiddinaka hen ɓe jiitani hen koye mabɓe beele onon revendication mo mbaɗɗono on dañi kam feere ha aynaɓe kam jiiti hen koye mabɓe walla ha dañi gartam to batte avancement to koɓe ndugki ko dañde ko ɗum giɗɓe garta hen laaɓal ha laaɓal yimɓe. Eyi, ɗum woni mbimami ko ras dolli ko ujunnaji hectare ras dolli ko ɓiɗɗo gayna tan wonno jaalino fo ndeni waɗi jamana laamu présida wat ɓe giɗ ɗum totti ceerno goto anani aynaɓe dañi caɗele aynaɓe ɓene ndiɓe ne pelɓodire to nden woni syndicat ɗi daari mbaɗi fedde wotere gonde a ɓiɓɓe aynaɓe woɓɓe fannuɗila seere ha jingol woɓɓe ɓe daari haɓe keɓti maɗa nden ɗon nden ɗon cooye maɗan ban guesa nani a yi kay dolli ujunnaji hectare woni toon hanko aynaɓe goni toon mbanna force uji mbanna aménagementji ene ndema mbanna foof mbanna kadi sécurité ujunnaji hectare waɗa miire ɗum hay goto saɗuji aɗon
mir wonto mir nani ayna gonto tuddugal ayna gonto wonira do dum ngi ayna syndical kabi dum gonde ayna gonde ayna seren garne be gayna dum ko fu andi mi me tawale yalan fo koy darne mon e hare mon e yidde jidde gayna ke der Senegal ran gandi gayna ko koy tarawi buddu wawde jogade ngalu inder Senegal sembi ndemo sembi awo sembi gayna ko don ko gayna ko nasara e der ko amta leegi jon non en tant que ka syndicat be min de kutiti koy zaman dunde taski e affaire e choglo de affaire kadi layo o affaire kadi jawdindi e en tant que syndicat holko pudda famde e mankugul garanade gayna e ha andi do mi don latna ma sey andi bat syndicat sika yi bon gay ay gayna ka den chaden ko syndicat bi to ta ka gira li ha timmi abu syndicat fed jida syndicat to ma tira wan ko ka ban te ba ta manifest ko ma dem sogga kono kono chef jogen ko majara duun syndicat wa do rawan ke shon ganda gal ko ko dar dalil dar ne den gayna you non pelle ayna be ngarte hen en pelle ane kono du syndicat ji sam syndicat dum nanda ne fede development anay ko syndicat ko defande sabo si eta dum ko defande du gendarmerie gendarmerie du syndicat ko won gendarmerie ayna heddi non ko ko dum non il faut yewtede ani he fobe la am der ber top syndicat ji dol syndicat dum mbara fusion kono wana say jank hala fusion woni ba unité syndicat nani but I'm going to make one syndical court. They have been yetted, heavy held. The Darman Gaina, Sava Gaina, Nafori, Hadi Pongaina, Sav Gaina, Importer, Savishi Anka Jangu, Japan Nai Annan Fulil Gaina, Rasulia Salasal Ongan, a Kaikul Linde, Rilin Gaina. Gaina Tito and Mawani, Nani, Gaina Kutuga, I used to dumb women Darim, Magdalen Darim, Fu, Serin and Mukim Yako, Almud Fulbe, or Aina. Yetton hedi yuy yetton tirdu ngam bada gam mun gayna henta challa anani hedi ayna be jog be do fulle mon be do faire mon jog ngono ne top dir jodi ganda ko totta ko mawni haba ko rasulullah gondo wala ligu metti rasulullah dum metti ko tam hew hedi yes ay task en ku chantas task ku dum naaji han fatran ken ku ko dum min ku chantas kalam wala han task wonda ko ber do ko sunaay nani joon non dum e do bal set ken ku naaten a don non wete affaire task task ono dum ko ko honi mawde der joonde no hande ni an ta draman joon an tank ka syndicaliste ayna be ngoyta affaire securite o ayna be ngoyta affaire aliment betayo ayna be kadi ene ngoyto ko jawdi tete cagal leedi e kadi wonta kambe cadel mabbe sahabe njeeta onon syndicaliste do non wiidon ko syndicaliste ko def ko darne development ngayna wadde non be sikki onon e koy mon sun darni ngayna ka ha dari mun hanatin dum kadi koy bamtaare jeya holko biini holko joon tan buri yaataade ko mbasi ton aynaabe ha mbaati mbaaw yiide koye mabbe taw wulango kadi wulango ngandaa hoore ma adana hoorini ɗum sabu nafoore gayna aren yimmaani tan ko ndaɓa nafo wulango jem pulaar wulango hoppitake wooto ɗum tan mbimaani naani syndicaji syndicat pour soldare pour soldar aynaaɓe il faut pelle aynaaɓe national ɓe mawnɗe yowi aynaaɓe paama hol syndicat yahata nani ɓe ndeeno yiɗa tina yiɗa pina ɓe dok syndicat ji doole anani si ɓe dokkiɗi doole ɓe mbaɗa defande aynaaɓe ɓe mbaɗa heene kucce taske on jii no manifeste o gonɗo ɗiɗo jam no leydi waɗi dillu nani surtout ma joni noon leydi waɗi dillu joni ɗum ɗon ko sécurité timmuɗo wawi wallu aynaaɓe surtout on iɗo koye mumen iɗoɗo mana ɓe ndento ɓe jog joguito ɗiɗo joguitaji mumen tawa joguitaji ngannda wona bonnande goɗɗo joguita kurent jawdi mumen anani saabu neɗɗo wallayota e junngo joomum il faut ɓe daro tawde portable ngoodi joomum jogo portable mumen ɓe keɗa ndir heɓe noddondira ɓe ɓado ko maɗo état o
wana police wala gendarme mbak ndramoy mbal ndramoy anani be ndena jawdi moy anani be ndena jawdi moy be kutcha affaire taske nani kono wete sécurité o daro sabo lama ko mi hitani fof ene wada wana sécurité wana affaire toilette wana affaire aliment bétail aliment bétail non hembo chadel en fi nani dum fo dum fu yewte sin han tawen ayna buri wa organiser tan ju isnaaji mo en wan han dar jo tan ju isin maw alima betay wan han dum ko capital ayna be ja on diwa nani wana daga en kon ha jo heddi dum fo non ko mankur organisation il faut pel ayna national de dum surtout ma ganda ko be ko lam ko gayna ko escalel gayna ko di hal kibi dipti yaga dipti habi kibi e kosi e komi social habi kibi gede law batte goni yimbe law e gol kabi ayna bi ful be en poti jogonden yiti be jokkudira wana yirim so en be jokkudira wana demba ka en fabi ayna be mbada societe di maw be ngurno jawdi mo be ngurno ko mo ngurno jawdi mo sa bisi jawdi wurani be ngorta il fu jawdi wurne fa ker dali ko wana kiltir frangere anay dum anana natay demen goddo sun ko projet ji sikala badana cherno seydou diam be ko fannuji mabbe dina nana ko mos tan wodi ko nana wadi non fo ko syndicat way non e ngarte e kongol teskiden e der yewter men namda man batni do ko nek aynabe wodi ngida wulangu jamo wurta ko neddo goddo jonno kongol ma batni do Abdourahmane so kunglam battingol men noddo ministère élevage à ministère l'intérieur ministère ba ko cerne fop pour que faté affaire ngayna sécurité ngayna tas o pour djoulbe mbaaw tas gol dengul daw gangul jam yobe ndarana aynaabe yobe ndarana ayna yu ayna daran yu ayna balle nani ayna be nafoore bolde kadi ko ayna leedi nay haade bi yakkaji ko mbiat ko pour addo djow sagale pour mi do me dum kontul sabu dum fotin taw en dirtiima do nay sabu jawri senegal il wayi tasan koy mo nay su warana bom di baali barke di ser suje wala baali debbi wala bi debbi wala way non taw tak en dirtiima en jottiima do su yi seso muta man na bi hadd fir da hal kunga anani il faut kucha dum be kucha dum kadi be ko organiser be yewo koy mo en be yewto koy mo ndayna na hore ndayna ko bar be mbawul ngurna mokkam be laande la ko ber ma e gona ne go jogo suruj e be hebe nyod wete suruj baba wana ko fulbe on wete kamurna be suruj baba suruj baba ne liyul ma jogo secteur dian ngam lo ma wa nganda hedum nan en chur wa hedum jalte ha eta ko dum dole kon se tayin en goni vir yida pina sutur ala te pula bu sotor tawa ay said nur ta ha nabi allah taala wi al barka ful ngara sud pulu jip fina jip ko lesa mo jengin ma do lesa mo addan ma kosa addan ma atta dama teddu ngal hat waran ma sa da dus tut ma kadi ngay said nur wi do te said nur on gandi gayna ma ko jingu no ful de darifu kay susi kay wadi de darifu kay jingul mu e fayda gum adini mum andima yaamu wodarna en dam leemu gon gani se on de Allah wa yobbi Allah yobbu heddi non dimi haal ko kala nek lutti e ran yu ayna dum dan ko me yo yew bon ne bot de yew de ganda ko den ko kudum ko ko bawni sabo ko wete rasulullah sallallahu alaihi wasallam metta rasulullah en gala ko na sallallahu alaihi wasallam hay gona julbi bindi det cetti rasulullah sallallahu alaihi wasallam jikumo ono yobbi kuccu yobbi gaccu yobe ngacci yobe derbe kaaji yobe ngacci wa nyaam tiwta mota biya anani be derbe kaaji ga haba der jurma der pula do tirti sa ay ne bisma woni pula bisma nyammi ma teddi ma du yobe ngam den tobbe nani be nafa koy mo en be yew lesdele mo en be mbad organiser be mbad kesu solidarite mbad pelle gondu be gacci sarnder nani be jangir suka mabbe jangobe laamu suka mabbe laamu be ballak gayna ka walle ko wasa jok sabu han yi gayna kan gayna ka joka riwama do riwama les
ane ni ngayna ak han tek tek fuf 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 nafo ngayna heddi non meda wada filiste tan sukaade dari wana sayu jaa ganda sukaade development haysi ndaharay syndicat kede darni han ne ngayna ta de darni affaire alima betaye bar situation ga ayna de a ismaeel so en wobbe wobbe da filiste kono kam yo sukaade ayna be kadi yo be jangu ngayna sabo tin sey kew gona bi ayna nani riu tayani hay got kon non ngayna muslim ma ko ngayna hen janguda hen ganda premier hanja diploma jul kan kadu ke ko ngayna ko muslim be nam da pop ngayna ko muslim jibo ka en abdaur so ablay daur jallen be amad ban muslim ko ngayna dum don fu ye dum yo ngayna ka tara mi dal syndicat ngordo mam ko lisdam linam dinam hen may bandirabe musibe teddube kawtande syndicaliste mawdo ko haalar ko hayyata yewtere woter nandi ma ittimo saha goddo hawaya nan en uripan en no tawno o wi ko syndicaliste ko moni solitaabe aynaabe yo ngandu koy mabbe ngaynaaka kanyum jibi ngandanda hoore ma ngal leedi ndi wadde wulago jamo fitta ko neddo goto hande wonno kodo men do vision of NTV ko Abdourahmane Sow syndicaliste mawdo do Senegal CSF Allah jarama jarama ha sa goddo kadi ma en ngarte makko tawno hande ko woni hoore makko ko bibliothèque kadi no fo en sokdo assalamu